Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbayren ɗo jubbande seeɗa on ji ɗum ɗo on ji ɗum woni baa, ɗum woni siñiije na jiide o jiɗɗen janginde hande. Ay baa ko ni windirte baa nani, ay siiji nani, ay ɗo kowal wona as, ay ɗo ko les masi, les masi. Nden noon so a ƴeewi les ko ni windirte ay le, ko ni windirte le as wona les. Ndeke en paami ngal ɗo masgal kangal adi windeede hoto heedi les. Les noon ɗo ko laam 30, ɗo ko sin 300 ko jiide. Nden noon 300 nani woni sin, ay 50 nani toɓɓel ngel ɗo woni 3 ɗiɗo indira 330. Wada ngel toɓɓel ko les, wada toɓɓel ngel ɗo ko limore. Wadde nde laamo ari andama ko les, ngel ɗo toɓɓel innira bi. Ay bi sa waɗi ni ay wona 10, ay 10 ay ɗo ko 10 ga ko 330 woni bes, woni les, ay les. Jonon sa windi ay goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, ay jeegom, ay goyon ɗo woni jeeɗiɗi. Goo ɗo garta ɗo mbiya goo, goɗɗo ummo ɗo naata ɗo, ɗiɗi, oɗo wona ɗo, tati, o wona ɗo, nayi, o wona ɗo, joyi, o wona ɗo, jeegom, ɗo gawana jeeɗiɗi. ay goo, ɗiɗi, wanni pamane moƴƴi, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi. Nden noon oɗo ma les, ay les 30, 330, 330, 330, 330. Wona yiɗo nde gana mbiya goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi. ɗum waɗi saabi noon lewru ndu so darima o wayani hakkude lewru, o wayani sara lewru, o wayani on saha noon ɗo naato ɗo ay wona hamdu. So lewru ndu maayi noon jango wi hande woni goo lewru, wadde ahmadu daro. Ahmadu ay o ko ɗo wonata ay ngal ɗo kowal ay angal ga.
agal ga wiye wadde ɗo so jippima tan waɗi ni wona 9 on ji 9 de ko ni windirte ɗo ko limore allifo gotel ha ko 8 renta wona 9 ayde ɗum saabi wiya ko 9 limore 9 karfeje so rendi wona 99 innire ha tongu oɗo ha tongu e oɗo mim e oɗo allif jowiɗo e oɗo nunarak ay oɗo ha e oɗo allif woni 9 nani on ji 9 de 90 e 5 9 ay ahmani arti joni oɗo ahmani o ko ɗo woni nan ɗo ko wonɗo ɗo ko wonɗo jonon wiya sa waɗi ɗo allifo oɗo allif ari ɗo oɗo laam gonɗo ɗo indaɗo bawo o ari ɗo o jippo ɗo ara rawa e makko wonta arrahman ay wonta 330 ay o yide ayide arti ɗo 330 less wiye bi as saɗa janga jangde ummora less wada less ko bi as 330 arrahmanine so ari tonga 330 jonon nde mbiɗa bismi ay mim o yalti oɗo mim e oɗo allif lam ha saqiru ɗo woni allahumma ay allahu nani ɗo allahu haadi o ha moɗo hakkunde yalta mimara ko gonnoɗo ga o wattino ga waɗo wadde allahumma wadde ɗum ɗo ko allahumma ɗum ɗo woni siñije oɗo e oɗo ba woni less woni 330 e darima oɗo allahu noon ko 66 o sowe laabi peɗeli ma 5 ay wona 5 darto 330 ɗeɗo wonta ɗo 330 ay ngel toɓɓel 330 joni oɗo allahu laabi 5 ar dari darnde arrahman ay arrahman de ko allahu laabi 5 sañi ɗon woni yurmene nde ɗum saabi jungo mango ay ni way ni allif lam ha saqiru ay allif o e o lam ɗo e ɗo ha saqiru ɗum saabi noon jungo wiya allahuji 5 so ndendi wona arrahman wadda ya won jurmotoɗo jungo ko ɗum wiya yo won arrahman sifa yurmede wona ena yurmo ƴetta ko wawi rokka mo ala o ha waɗa ko yiɗi waɗde ko ɗum saabi noon karfeje ɗe aɗen jingadira e koye majje hankadi noon o waɗi ni o wiya ba siñiije ay mimarak joni noon mbimami tagande lesde ko baaɓe mbiyata ɗum
kono nde oɗo baa ko oɗo woni ɗo henne suuɗa innira 300 woni siino 30 ɗe woni ngel toɓɓel woni arrahmani oɗo ay arrahmani oɗo woni allahu oɗo 66 cowaɗo laabi 5 dardini en darnde 330 ay on jiide nawji joni noon laam o laam innira ɗa oɗo e oɗo yaha ko ɗo wiyete ɗayyu ay ɗayyu ko ɗo woni ɗayyu kala ɗayyu ko ɗo yaltata e o faa o araɗo joni noon ƴetta oɗo ɗa darnamo ɗo 9 ay daroɗo woni ahmani mo janguɗa nane o ay artiɗo joni noon laɗifo oɗo laam gonɗo to o natoɗo inde laɗif joni noon sin dewɗo heno wona ay salam ay oɗo mimde o monɗo joni wiya oɗo laam o monɗo oɗo alif ay o monɗo ndeka noon salamo siñiji laamo e allifo mimara ko innira inde salam nden waɗi wiya noon wadde laam oɗo e oɗo innira les ay le e as o les noon wiya l'islam ay lis o oɗo wiya li portel ngel ɗo ko wonno bi watta ko portel wiya li on saa noon waɗani ay al islam ɗo mbiya 1 2 3 4 5 6 7 allahu one 1 2 3 4 5 6 7 ay nandi